Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓi en ko ɓeyaw Pindi TV bisimilla mon roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañir weltare o ɗo subaka talata hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jittake lal gotol calminama juura berta juuɗe ñagadu waw yuppo e Sénégal e aduna o foof ɗum noon ko wiɗon tan yo jaami kisal wone enen foof ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe wiɗon jokke wadde abonné mi wimon tan ken jettaki 100 000 abonnés min deƴƴata ko wiɗon tan jokke wadde partage vidéo ji jokkon wadde abonné ɗum noon ko wiɗon tan ko ɓuri tentude hande jayndeli ɗi ina jeeya tigui ko ganduɗa woni Popenguine ne dañno e talata altine oɗo ɗum ɗon noon saabinoni on jiyani ligguey o hanki ko férié wonno sa caggal ɗum kadi konnguɗi sage uji jeeɗiɗi ɗi nane nder jayndeli ɗi e dille adde nder leydi ndi to banggue dawrugol ɓe ganduɗa kamɓe goni jangguinoɓe ne gardiɗo leydi ndi notiba goƴali mabɓe tottiɓe koɓe jinno ko ɗum foof ma en keɗo ɗum walla mbiyen mba en gartu hen e nder jayndeli ɗi jayde gendire oɗo subaka udditiri tan ko église mo Sénégal ɗum ɗon noon bandiraɓe amen isayankoɓe ne anda altine oɗo ko fête mabɓe wonno ɗum noon caggal nde ɓe garti kamɓe halifaɓe ardiɓe ɗum ɓe cuuti kongude tan fanude e nder leydi meɗen Sénégal ɓe garti e violence uji woni nanggodire ƴewtidade agression je ko way noon ne kewe nder leydi ndi ɓe garti hen no fewi ɓe garti kadi eko fayi banggal mbuñaari gonde e nder leydi ndi ɗum ɗon ɓe keddaki hen caggal saabu ɓe kaali hen konngudi baddi fayida ha tengti eko ganduɗa woni haalluji ɗi fawaki walla mbiyen pene ganduɗa ina heewi nanede e nder leydi ndi jaafoɗon ɓe garti kadi e sage uji jeeɗiɗi ɗi e konngudi mumen gaari walla tan décision ƴetti ɗum foof nane nder jayde gendire Le Soleil ha joni ɓe garti tan e CEDEAO ɓe mbi kay suuti kadi tan loocol gam fawde ɗum e puccuji ɗiɗo wonɓe to diwan mo Mali Guinée to ɗo ganduɗa kañum woni Burkina ɗum ɗon ne ɓe gaari hen no fewi garane jayde laas rewi hen monji natal gardiɗo leydi ndi ɗum noon ko wiide tan ɓe mbi noon gardiɗo leydi ndi tigui pikiri kamɓe jangguenoɓe ɓe tan wonɓe e banggal ngal ɗon saabu yete ene ƴewtidade ɗo balɗe tigui tikke ene kewi hen e nanggodire ha saabini oɗo semaine so ƴewama semaine jaltaɗo guila altine ha aljuma sukaɓe ɓe janggoyani saabi ɗum ko grève moɓe gonno e wiide mabɓe tan gardiɗo leydi ndi kay kañum walla mbiyen koɓe cifodirno ɓe mbaɗani ɗum respecté ɗum adduno tigui e caɗele hakkude mabɓe ɓe gaari kadi e tan banggal koreji meɗen isayankoɓe kamɓe noon kanko monseigneur Benjamin Ndiaye o suuti konngudi makko e wiide bokko tan ko kewi ko heewi ko kewata e nder leydi ndi ha tengti e banggal dawrugol kay wonko ganduɗa ene foti tan ƴewtede saabu darnude liste électoral fotani wonde caɗele ha poɗodire ina daña hen ɓe mbi pelouse mo tan stade Maître Abdoulaye Wade koko ganduɗa kay ene ƴewtinda kay ko kewi koko boni hen garene jayde Vox Populi kañum ari tan ko hollidde yimɓe ha joni kamɓe sage uji jeeɗiɗi ɗiɗon son ƴeewe natal ko kamɓe tigui kollita walla mbiye ko natemoɓe tigui darna aɓe daari ɗum ɗon noon caggal nde ɓe jetti décision wiide liste mo tan yeewi askan wi jeyetake e sungoli ɗi hewɓe noon daarima kamɓe yana mar ɓe mbi tan ɓe ganduɗa ko kamɓe goni sage uji jeeɗiɗi ɗiɗon kay ɓe poti ƴewtede darde moɓɓe ɓe gaari kadi Ndiaga Sylla suti konngudi muɗum ko wiide tan ɗum kay ko coup d'état démocratie tigui woni ɗon kanko Cheikh Bamba Dièye o wi noon kamɓe conseil constitutionnel mataw tan ɓe jonani ɗo ko laamu ko ɗum saabi aɓe mbaɗa gueɗe baɗeni konngudi Barthélémy Dias ne tawe nder jayde Vox Populi ko wiide tan o wi tan combat o gasani taw saabu gardiɗo leydi ndi hoto innuɗo ni dañde 3e mandat e ko way noon Mimi Touré e Benno Bokk Yakar kamɓe noon ɓe daarima tan gam faade sungoli payaɗi ɗi woni 51 e lewru juillet tan ɓe mo
yimɓe payi. Gaɗene jayde quotidien le quotidien ɗum noon ɓe ngari tan koye attention ji ganda dañe nder landaji oɗo saaha caggal nde toɗɗogol toɗɗa faabe suudu sardiji leydi meɗen. ɗum noon woni liste Benno Bokk Yakar kamɓe PS won dañɓe hen caɗele ha tikki oɗo saaha. ɗum noon oɗo tan kañum biyeteɗo Mamadou Wane kanko noon caggal nde o dañi yewtere e tan Aminata Mbengue Ndiaye ɓe dari nde ɓe jooɗi ɓe jewtidi nde Aminata Mbengue Ndiaye noon jofni konngudi muɗum kanko faɗani ɗon jabowol saabu ko ƴettude kake makko yeehi saabu o weltake tigui eno gueɗe ɗe jaarini kamɓe ha joni konngudi église o suuti to hanki to Popenguine to nane nder jayde quotidien le quotidien ha joni garen e jayde l'observateur noon e oɗo subaka kañum ari tan ko e banggal yette Yewwi Askan Wi. ɓe mbi Yewwi Askan Wi noon oɗo saaha nani dari tikkere muɗum kono aɓeni ƴeewa plan d' action moɓe jojjini gam tan wawde jokkude haare mo. ɓe mbi Aliou Tine noon dari tan ko wi ko kewnoy lewru mars ko ɓuuri ɗum ne wawi dañde kadi ɗum fo noon saabi ɗum ko sage uji jeeɗiɗi ɗi décision ji moɓe ɓe ƴetti. kanko Barthélémy Diaz o dari tan o wi oɗo saaha ɓe goppitta hay lawol gotol. konngudi waɗi noon Ousmane Sonko suuti. garen ha joni tan e Bercy Youssou Ndour jogorno yaade toon walla ni fo jogori wadde toon fijirde muɗum. ɓe mbi noon oɗo saaha omo dañi caɗele yaade tonete gam tan yewtidoyde e maire mo Paris o e tan staff mo ganduɗa ko kañum wonanimo toon. garen ha joni tan e ko ganduɗa ene jogori ɓeydede woni carburant tigui. ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa hande ene jogori addude caɗele. ko addi caɗele kay woni cambriolage dañnoɗo to clinique Yaye Khady. ɗum noon kamɓe enquêteur uji ndeɓe aɓeni noon e koyɗe mabɓe e losko ganduɗa ɓango fayida gam nangude waɗɓe ɗum ɓe. kanko infirmiére mo ganduɗa noon mataw kanko tan ɓandu makko memta e tarde makko. ɓe mbi oɗo saaha omo dañi caɗele hayso lelima o ɗanono hannirta ni. garene jayde libération oɗo kay biyeteɗo Moussa Fall waɗi kadi gueɗe Sisiɓe joɓɓe. ɗum noon o waɗi tan koko ganduɗa yete ko fotani wadde woni e banggal cafurgol e ko way noon. kanko noon ko darino tan o wi ko docteur caggal nde ganduɗa ko neɗɗo gonnoɗo toon to hôpital Fann to jeyanoɓe fittoɓe fobiroɓe. ɗum ɗon noon kanko oɗo Moussa Fall o wi noon ko neɗɗo mo ganduɗa ko meɗɗo yidde banggal tan safrude ha saabi o udditi e clinique makko ɗo e Dakar to Liberté 6 extension to no udditno kay oɗo clinique kamo safra. hay nde ɓe jeehi kamɓe tan daɗi ɓe toon to clinique to ɓe tawi komo waɗanno consulté debbo goto kono kadi ɓe tawi toon radio ji e ko ganduɗa ko ƴettirte tension e gueɗe goɗɗe ganduɗa ko cefrirteɗe ɗe ɗiɓe tawe tan e nder clinique oɗon. kanko oɗo waaji mo ganduɗa o wonano docteur kono udditi ko fayi e tan clinique ɗo e Liberté 5. kamɓe Yewwi Askan Wi noon e Benno Bokk Yakar oɗo saaha noon tekkere koko luuɓi tigui hakkude mabɓe ha saabi tan goto fo nani dari ene joppo feɗindu keddiɗo Barthélémy Diaz noon kanko o wi tan altine alarba oɗo pandiɗo kamɓe fo mabɓe daro koyɗe mabɓe no hannirta ni gam ko ganduɗa yiɓe jiiɗi waɗede ɗum ma iwɗo. kamɓe noon to diwan mo Popenguine nde ɓe jewti kamɓe e koreji meɗen isayankoɓe noon nden ɓe dari ko kanko tan kanko mo ganduɗa kanko ardi ɗum woni Benjamin Ndiaye nde o dari tan o wi tan ko ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni sukaɓe ɓe yoɓe ƴewta kay mo ganduɗa kanko woni Marie mo ganduɗa kañum woni yummum Issa woni tan Mariama. ɗum ɗon noon konngodi makko ari ɗon e tan darde kadi sukaɓe ɓe o ruttima kadi tan wideɓe oto hay goto hul poɗɗo walla tolniɗo e resde fo yo reste anda gueɗe ɗe fo woni koye juuɗe Allah. garen ha joni e jayde Besbi le jour ɓe kolliti tan ha joni konngudi monseigneur kanko Adrien kanko monseigneur mo ganduɗa ko kanko woni Benjamin Ndiaye nde o suuti konngudi makko ha joni tan o wi ko e banggue législative kay o arti hen no feewi e ruttade tan wiide yooɓe ƴewta koye mabɓe kadi ɓe mbasa tan duppude leydi ndi kono kadi banggal gongal ɓe gaari e yewtere ɓe dañdi e tan mo ganduɗa
kanko woni président mo Niger kanko président mo Niger no mo ganduɗa kanko woni Bazoum o tuti tan konngudi makko fanude e français fa e wiide makko kanko noon koko ganduɗa yete haare makko ma jokkuɗon kono noon kanko lawol makko ala tan e leydi France walla ardiɓe France ɓe haare makko kadi ɗum ɗon ko hen jeeya kono o wi kanko tigui teyi toɗɗi tan saktoɓe kabaruji Afrique ngam addude konngudi mabɓe walla somo haala o haalday ɓeɗon saabu ala ɓurɓe wadde mérite o haala makko walla mbiyen kabaruji makko ummade e leydi makko faade Afrique ha joni tan ɓe gaare goɗɗum ko ganduɗa yete woni ko kewno kay e teero ɓe mbi nde match o dañi hecci hanki hakkude Sénégal e Bénin ɓe ƴewtidima noon ko tan surcharge tigui dañnoy ɗiɗon moyen ji transport garen ha joni jayde Les Échos ɓe mbi noon Antoine Félix Diome nde tan yeehi toon to diwan motan Popenguine o suuti konngudi makko ko wiide tan o yiiɗi tan ko yo duwa waɗe jaam wona e nder leydi ndi kono kadi jaam duumo e leydi meɗen Sénégal ɓe gari tigui e tan Sadio Mané mo ganduɗa biwuji tati nanni faade tan hakkude Sénégal e Bénin ɗum noon woni ko ganduɗa ɓeydi tigui grade makko kanko e tan stade maître Abdoulaye Wade ɓe garti tan e tan Sadio Mané kanko Henri Camara o wi noon oɗo saaha kay ko ɓiɗɗo mo ganduɗa ine dari e banggal ngal ɗon ɓe garti kadi e pelouse mo ganduɗa oɗo saaha ine dañi caɗele ɓe mbi ko tan koko hersini ƴewde stade o oɗo saaha no wayni e tan koppareje ganduɗa yete nannama hen ɗum woni konngudi mabɓe e nder jayde Les Échos ha joni oɗo liyatna kay mo ganduɗa nangui tan ko oɗo agent mo GMI nangui fiiɗum kañume commandant muɗum ɗum ɗon noon kanko ko agent GIGN waɗi noon ɓe mbi noon ɓe mbaɗi plainte kanko noon o fi tan ko oɗo hawo tetti téléphone muɗum e makko kono kadi hawo heeɓi kadi laafa ganduɗa ko kañum ɓornino kanko noon kamɓe noon oɗo saaha aɓeneya yeeso lawol ɗum noon woni ko kewno hakkude police e gendarmerie garen e jayde stade ha joni coftal ɓalli kañum tigui uddata damal garen tan Sénégal ɓe mbi ne foti hawrude e Rwanda ɗum ko hande kikiɗe tigui foti dañde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal El Hadji Diouf noon wi sinno ko saago muɗum Sadio Mané toɗɗoto ko équipe mo Bayern ko toon fayata saabu tan e yiyande muɗum ko toon ɓuuri dañde ko ganduɗa ko kañum woni ɓuural kamɓe Casa Sport noon oɗo saaha ɓe darima tan gam yette bella mbiyen e match uji dañnoɗi weekend oɗo ɓennuɗo wonno tan 25e journée kanko ka Casa Sport noon ɓe mbi kamɓe mbaɗa couronné kono Ñambour oɗo saaha ummimayi place muɗum ɗi konngudi tigui uddata roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka hande hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV en mbatta sona arande on e banggal gueɗe rendo walla mbiyen fait divers no mbaɗirten ɗum subaka foof ɗum noon hande banggal gueɗe rendo hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en mbatta sona haalde tan eko haala hande e journaux ji woni toon to stade maître Abdoulaye Wade saabu so ƴewtidama gradin ji ɗi walla mbiyen tan pelouse o dañi caɗele hande noon ene foti yewtidede saabu guila stade haala eko way noon en kaalino en kalti kadi ko wiide tan darnude e nder leydi joyeux ji mbaɗi noon walla mbiyen darnude e nder leydi ko way noon ene waɗi fayida kono noon darnude ɗum ha gayna kadi woppira noon ɗum ɗon ko bonande wonta walla koko bonnata wonata saabu ko wayno stade koko sohli entretien koko sohli ɓe ganduɗa ko toon tan gonata ena pitta ɗum ena toppito ɗum ena pewda ɗum ena mbaɗa arrosé ɗum ko ganduɗa kañum woni grandeji ɗi saabu wawa wiyede yimɓe pattagol ndungu walla ko way noon gam toɓo hen ala ɗum ɗon kay koko ganduɗa subaka foof ene foti waɗede arrosé ha leppa sona subaka kikiɗe ne wona ñalawma fo lawol gotol saabu koko sohli ndiyam saaha foof huuɗo ko wona ko ganduɗa ko huuɗo fuɗowo huuɗo hecco kono noon so woppama ko ganduɗa ko waɗa inauguré ɓoyani haydara ne waɗa milliard uji poɗɗi ni ruttama kadi ni wiye stade o
pelouse o dañi caɗele ɗum ɗon ina hulɓini wiyede stade o nani fuddi hoosade walla nani fuddo dañde ko ganduɗa ko kañum woni caɗele ɗum ɗon ko gacce e meɗen Sénégal noon eɗen dañi tan aada meɗen e cosaan woni sen dañi ko ganduɗa ko hunde ko feewi toppitade nde wonata probléme o ngol ɗon toppitagol noon ummoto koye laamu hande kamɓe poti toppita ɗum ha tengti e ministére mo ganduɗa ko kanko jogui banggal coftal ɓalli e nder leydi ndi oɗo saaha kamɓe poti darade gam tan oɗo stade e banggue goɗɗo moɓe pewndi ɓe mbawa toppitade ɗum no hannirta ni saabu ko kalis kewɗo waɗa hen oɗon kalis noon hoto bonne walla yettoɗo ganduɗa ko milliard uji kadi mbattete hen gam wawa fewndede hande ene wawi tottede yeeru e stade o mo ganduɗa kañum wiyeteno stade de l'amitié ni wiye stade Léopold Sédar Senghor hande ƴewtidama koko udda nende jeeya stade uji mawɗi hande ina udda e nder leydi meɗen stade goɗɗo e goɗɗo e stade uji ganduɗa nani fewndete ɗum ɗon foof mataw so toppitanoma no fonno toppitorede ni hay sono fewnde wonata hande milliard uji poɗɗi nannede hen ndi ɗum ɗon noon ñande fo tan ƴettude milliard uji ɗi ganduɗa wonɗo fonno nadde nanne banggue mo ganduɗa koko yeeba ha boni ɗum ɗon nene foti ƴewtede no fewi ko wiide tan yooɓe ɓeydo ɓe toppito stade uji ɗi saabu hande kamɓe ɓe kawrannoɗen woni bene wasde ɓe stade tagui ɓe mbaɗi ɗo match oɗo e Sénégal suɓade ɗum gam match aller retour foof waɗe ɗo ɗum noon wadde yo woppite hakkille no fewi koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jaydili meɗen hettiyankoɓe yiɓen ko ɓayaw Pindi TV tottude won adi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi wiɗon tan yo Allah waɗan en jaame kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye heɗeno e banggal caméra ji ɗi ko Ibrahima Thiombane.